holko waɗata expliquer suɓedema wadde tedde liste nder département mo Kanel et pourtant wona an tan woni toon hono ma en seɓorɓe ma eɓe ceɓorɗa eɓe poɗɗa holko waɗata expliquer cuɓeɗa mbiya an ya won tedde liste hol hoolare ndeɓe jogui andine hol hoolare nde joguiɗa sajjitade manam tedde liste Allah ne andi dey min kam mi jottorono au départ wonde tedde liste et députation mais ɓattiɓe mi département o e nuyte kadi e région fof mbaɗimi proposé des gens qui me sont intimes ɓattiɓe mi kadi wonɓe e parti mbaɗimi proposé j'ai accepté et puis ça n'a pas posé le problème minen kam ɗo département Kanel ça a été un consensus personne n'a contesté minen fof min dakkori hen ala ko ɓurɓe menen toon ne wayno leydi mais somi cumma mi jaɓi e kadi mboɗo yakori koɓe cuɓiriɓe ko mboɗo yakori mboɗo ko ligguey potto wadde assemblée nationale ko kalmi ɗo joni député no foti wade eno liggorto mboɗo yakori somi jooɗima ɗon mami wawi wadde on député mo ganduɗa ene change ko député gonnoɓe ɗo ɓe taw wona on image wondata e assemblée nationale mboɗo ñaagui ɗum Allah mboɗo yiiɗi aussi département keddiɗi foof taw ko waaɓe noon cuɓete taw no mbiruɗen joni taw yesso assemblée nationale change taw wonta ko wonno toon koni quoi est ce que aɗa jogui yaqisen manam aɗa jogui manam pellital le 17 inchallahu rabbi ko an jogori wadde remporté manam département de Kanel walla aɗa jogui hen ha joni doute cikkuɗa sa reedaki manam moƴƴata mboɗo hooli hooram aɗa andi neɗɗo ko analyse tan waɗata a ƴeewan tan no gonduɗa ene ƴiwno tooɓa kono kadi ene ƴiwno saya eyyi voilà ɗum fof ne woodi ɗum kam ko aɗani sa ari toon tan ne ƴiwno tooɓa ne ƴiwno saya tan kadi natti wonde ɗum ɗo wonti gueɗe Allah natti affaire neɗɗo ɗum ɗo aussi koye juuɗe Allah woni Allah andi gañotoɗo gañanoɓe ala miijano ko ne gaño kono Allah hokkata kono de kam so tawi ko objectivement ko wiyete ko eno jiirumi amin jogui chance gañade de vraiment département Allah noon andi yo Allah hokku en victoire o amin kono kam no jiiɗo aɗani sen tawi en joguino conviction tan sen jeehi en dañata en tampita koye mon en tampita koye meɗen en tampita non seulement en tampita koye men mais en tampita bandiraɓe par ce que an o darto ko gonga ni a tampat mais ko gonduɗa ɓe ɓurata tampude pour walludema ya gaño e yakare Allah de min jakori département Kanel o wadde ɗum remporté élection ngaji ɗi fof ko élection ngaji kono ɗo yarate ko commune aji ɗiɗi ɓuuri jogade manan combat woni hono woni commune aji commune Horkadiéré Daouda Dia et Abdou Karim Sall mais commune Hamady Hounare monsieur le maire et adjoint maire kañumen manam poɗodirta est ce que ni wona ɗo ɓuuri wonde manan combat ɓiɗɗo babul cipirte ɓiɗɗo babul cipirte joni noon bon min ganda babiraɗo yurmoto ɓiɗɗo wasa ɗum libde min ganda ɓiɗɗo mana ajoɗ huɗede wasa libde bamum joni kam min ganda joni kam haɗa wonde babiraɗo joni ka lamin ko holno jiwɗa ɗum Allah kadi ne andi sinno ko sagam mi sippirta e ɓiyam kono noon situation oblige sinno ko sagam so ɓiyam en sippire gonanmi ko caggal mboɗo waɗa ɗum encouragé joɗam cumukay walla so mboɗo jogui mi daro caggal mboɗo ñagono ɗum kono mi sippirta e mum malheureusement noon situation oblige ko politique way noon kadi hakkudam mi anda to kono min hakkudam e haade kam ko erreur tan dès le départ bon ɗum jarani emin garɗo par ce que sinno ko sagam haadi min baddata mukk ni e terrain no way wade foof sinno ko sagam min baddata ni mais noon ko politique way noon kadi yimɓe naati hen et tout ça monsieur le maire min saaha fof mbiya yimɓe ne yimɓe te min mi anda hol noon joni kam en ɓennat kono ngal namdal kono en goɗɗata hen sen naati nder suudu namɗa mi haalma voilà e joni an holko sernuma e premier adjoint au maire o ƴetti lawol makko ƴettuɗa lawol ma non si c'est haalable ti haal si ce n'est pas haalable appelema on non il y a rien de non haalable là-dedans fof ene wawi haalade non c'est à dire que aɗa minen fof koye parti goto min gonno mais pourquoi jaaɗa gaccuɗamo pourquoi jaaɗa wabbaki ma mais wonko saabi ɗum cikkumi non aɗa andi minen fof guila haada men yaltude parti o minen fof koye parti goto min gonno APR bon aɗa andi parti aussi à un moment donné no waɗirta fonctionné ni ene waɗa des tendances bon à un moment donné e parti he min natti yiide hen koye amen hewɓe ma kalane
ko metti mi ha jaami ko ma kalan ɗum mais ni wa haalande ɓen kalanmi ko hooram mbi d'accord. donc à un moment donné parti momin gonno APR bon à un moment donné min nati yiide hen hooram tan famde hen hooram décision mi tawetake consultation a yiini hen hoorema noon et cetera bon alors ko ɗum taki minen ko amen hamin jeehi min mbaɗi tanɗa goto en mouvement goto ene wiye rendo wona minen tan mino e commune aji ɗi foof e yimɓe woni hen koye amen wuuri walla mayi non ene wuuri ha joni c'est à dire aɗa andi namdiɗame ko origine ko waɗi miita haadi e woni to gonmi ga mais minen fof koye parti goto min gonno mais à un moment donné bon min natti yiide hen koye min mbaɗi créé no wiyete kadi mouvement rendo alors nde kalanmomi ɗum kanko ɗum fewnitaki mo bon et puis il est libre il est libre et puis kadi wonɓe bon ɗum jarani haalde d' accord aduna ne heewi tolno butte en moni foof eno haalirta tawa ni onon wona no wiirteni taw wona noon woori eywa ko ɗum tan allah ne andi kadi wona noon woori ko ɓooyani joni ko nane ya peut être 3 heures ou 4 heures de temps au téléphone kam ko bannoɗo voyage o arti o haali y a pas de probléme hakkudaɓe makko c'est bien ça no mbimami ni sinno ko sagam ko kanko sipirto mboɗo walla mo kay walla mo duwo mboɗo caggal mo walla kono wona sipirde e makko kanko kadi hoorema sa immima e ɗo ñande wonde wanmo interrogé je suis persuadé ko noon o wiyanma min e bam makko komin neɗɗo goto mi ñagaki Allah dañi probléme hakkudam e famille makko très bien bam makko ma toujours sutudu ha ɗo gonɗen hande ɗo bam makko mo soutien donc ko aduna yaari noon quoi politique yaari noon bon kono ɗum oɗo période mamin mbaɗ ɗum dépassé voilà mboɗa andi ɓoyata joni ma nan mbaynodiren waktu o ɓoyata gasa ɗo ɗo yarate ko campagne o fuɗɗi ko ɓooyani taw kono firtinaji mana puɗɗima wadde hen ewa an paaɗa koye département paaɗa koye commune e commune mo ganduɗa wona commune Diadio yimɓe foof ko galle goto kañumen jiidi yumma e baaba kono parfois hayso wona an aɗa wonda e sukaɓe ɓe ganduɗa taw mana ƴiƴam mumen ne wuuli walla goɗɗo wonda e sukaɓe ƴiƴam mumen ne wuuli saabu somo ruttima e local firtinaji baɗi noon manan mbaɗi wiyete tan ko gardiɗo o tawani ko sukaɓeɓe manan mbaɗat tan ko mana ko weeli ɗumen saɗa jogui wasiya mo parɗa e sukaɓe woɓɓe toon ɓe ganduɗa yaaruɓe ma eɓe yaadane ma cagga e nder campagne o comportement mabɓe ko holɗum foti wonde aɗanni min kam je suis un homme de paix mi meeɗa violence mi meeɗa wonde principe am kono sa wonde neɗɗo so waɗi violence wiyete tan ko yimɓe Allah samba kan ala wawa e ɗum han kadi non ko ɗum mbiyatma mi yadanema ala fof mo mbiyanmi mo mbaɗanmi conseil yo wat violence ñanden min yiiɗo e télé un grand responsable politique parti au pouvoir de wiya woni Abbas Fall ƴefte non ça c'est n'importe ƴefte no wiyete kadi ƴefte jaasi ƴefte ferilaji ƴefte safrla jaasi fof tan pakaji kala arme mo neɗɗo jogui o wi o ƴettu ko noon wi andi ɗum kam nden ɗum je t'assure mi fawta ɗum mbi mataw mi nanani no moƴƴi ko am mi fawta ɗum plusieurs fois pour vraiment nande ko tigui tigui neɗɗo no wiyno mi andano neɗɗo da futta hayso wona hay batte ni no responsable huccita yimɓe mbiye mbardire ƴefte ɗum ɗo vraiment min je suis contre ça Fouta aussi somin jeehi campagne o baɗɗo violence kam ɗum kam min e mamin gondani so tawi tan ballirtami ko wadde violence walla jarani kada wallami je suis foncièrement contre ces choses là ko so neɗɗo dañani hunde e jaam e haala e teddugal e yewtere wona e sippiru dañata walla e ƴattoje walla ɗum ɗon ɗum c'est dégradant neɗɗo timmuɗo kellifaɗo watta ɗum kam mi yadani hen ɗum kam ko dadam dow woni gonduɗo yam woni mo wondani yam surtout wonduɓe yam violence kam mi yiiɗa kala ka wawa haalandi waɗa expliqué ko projet mo jiɗɗon wadde walla politique mo jiɗɗon wadde en place et tout ça sa haala ɗum ha wonti ko ma kaɓe aɓeɗa ce n'est pas la peine so tawi a yeehi saɗa waɗa campagne ko e nder commune Mouhamadou Hounare tan walla en tant que tête de liste e département aɗa anni wadde sillonné e département o pop e mbadi kuptidindi e holko wonata jooɓari ma e nder campagne o hol kaldata yimɓe mbiyata ɗumen ko kala e moon ko gonga eɗen gandi kam député wonɗo fawa enen hannde sino wiyama ko député tan yimɓe padata e mum ko ordonnance padata e mum ko jawdi inde padata e mum ko jawdi naggam padata e mum ko ɗum ɗo bon an holko wonata message ma mo ganduɗa ɗum ɗo yimɓe ne paama tigui rigui ko ɗum ɗo tigui woni manan darde député taw janggo e jaam so Allah tottima neɗɗo o wonko fadema taw tan wona jawdi inde walla mana wallu ɗum e ordonnance
no aɗa anndi jawdi wallude jawdi wallude ordonnance wallude maha wallude ɗum ɗo ɗum kam so Allah resnima no foti fof yimɓe ne jakorima hay sa waɗani politique a wallat Allah kadi ne anndi seeɗa mo joguimo mboɗo walla hen kadi hewɓe mboɗo walla ɗumen wona politique hamdaña kono aɗa anndi sa naati politique tan bonni fof politique vraiment Allah kadi ne anndi aɗa waɗa neɗɗo min ko ɗum musimi meɗen aɗa waɗa neɗɗo hunde sikka ma taw ko saabu wonde politicien walla aɗa daña probléme haalanma min mi dañi ɗum plusieurs fois neɗɗo aɗa haalan probléme Allah ne anndi mi joni yidde walla ɗum mais wiye ko minen gonanma ɗo minen joɗanma ɗo aɗa anndi wonti wayata kono saabu ɗum dokkirɗani ko aduna o addi ɗum noon bon a saltata par ce que sa woni e yimɓe so tawi kamɓe fof ko ɓallibiri mbaɗi sa waɗi comci a waɗi wiyete kadi dolokaji a ɗum an jallete bon il faut que jaada e yimɓeɓe mais politique wona haalis politique normalement so tawi koye ɗum ɗo ko idée ko miijo no yimɓe pewnirta diwan mumen no yimɓe pewnirta nokkuji mumen par ce que so ko politique jiɗaɗo waɗe ɗo so waɗama tan moni fof ma yi hen hoore mum sa waɗi développé agriculture e diwan yimɓe fof ma jii hen hoore mum sa waɗi développé industrie yimɓe dañi ligguey yimɓe fof ma jii hen phosphate gonɗo ɗo so waɗama usine aji ne waɗe ɗon développé an a waɗi no wiyete kadi aɗa waɗa politique mo ganduɗa ene force société ji ɗi yo mbaɗɗon société yo mbaɗɗon industrie yo guddit usine aji yimɓe ne liggo hen mais yimɓeɓe ma dañ haalis taw wona an itti haalis dokkata ɗum et puis ko dokkata ɗumen ko goto mbaɗa nafaɗi nafata mais a wawa nafta yimɓe fof nafata yimɓe fof ko politique développement mo ganduɗa yimɓe fof ene jiiye hen koye mumen message mbaɗanmi véhiculé mais wona haalis min ngala so tawi tan ko haalis min kam yima joni question mo mbinoɗa nane o min perdi par ce que min ngala haalis o sabu ngala haalis oui min ngala haalis won joguiɓe haalis noon wayno leydi ene cooda yimɓe ene ɗumnina kono min so tawi ko haalis ɓe ɗaɓɓi kam mi andam perdi par ce que Allah wawi wadde mboɗani tagatene émission ari haɗo haɗanno monsieur le maire ko welama mawɗo guitta saaha poɗɗo dani dokka ɗum bandiraɓe e wasata ko jinnuɗa wadde véhiculé message mo ganduɗa ɗiɗi haaldude e bandiraɓe kono taw min namdakima ɗum e ɗum noon min tottidma micro kala ko ganduɗa ɗum ɗo aɗa yiiɗi farude e rendo ngo ɓiɓɓe leydi ndi hoddaɓe e ko nandi hen e on saaha sa gayni mbaynoɗa bandiraɓe eyyi aɗa andi ko question nare mo kalnoɗa somi waɗa campagne tawi koye wuuro he tan walla koye département aɗa andi wona wuuro hono tan wona hunare tan min kaldata c'est vrai ko hunare jeeyami sinno ko élection locale wonno mairie et cetera mbiya ko hunare campagne ma ko hunare ɗum ne mais ɗo ko département o foof aɗa andi élection législative département kanel ko 2 députés département Matam 2 députés département Ranérou 2 députés donc no wiyete kadi campagne électorale meɗen wona hunare tan koye département o foof sona min donku kala guurel wuuro yo wuuro ɗo neɗɗo woni somin donkani min jettoto ɗum somin jettaki wuuro e wuuro fof kam onaki min nedda guure goɗɗe hawra e nokku minen fof min kawra ɗon message momin mbaɗa véhiculé aussi ko kalannomami nane ko tan komin jii gouvernement dariɗo guila nde fuɗɗi ha faade joni ene hulɓin min ene fayni min no fewi ɗum noon faddade ɗum ko ƴeftude dañde majorité assemblée nationale sen dañi majorité assemblée nationale wawa politique aji bawɗe waɗede toon développé ma mbaɗ contrôlé gouvernement bawɗo waɗede toon fof ma en mbaɗ contrôlé on gouvernement bal bom ma natene on gouvernement haade mum jooɗade par ce que en sen ɗum mbawata liggade donc enen ko intérêt leydi ndi liggontoɗen ko intérêt diwan meɗen liggontoɗen donc ko ɗum on message kalantomi yimɓeɓe mi nanede pourɗuɗen mi haalanima huuli min dañi e gouvernement gonɗo ɗo joni o guila jooɗi e faade joni min jiiɗi justement ko wadde ɗum redressé kam min cefra ɗum ha ɗo e 2029 taw ko neɗɗo mo ɓurɗen hoolade mo ganduɗen so jogui mo jeegomo leydi ndi ne wawi wadde développé leydi ndi ƴeften leydi ndi mbaɗen e juuɗe muɗum mais en attendant au moins ma mbaɗen rectifier un peu erreur mbaɗanno ɗo élection présidentielle o no mbaɗi tum ɗum rectifier mbaɗen dañen majorité au niveau de l' assemblée nationale pour mbawen wadde contrôler ligguey mo mbaɗata ɗum noon ɗum ñaaguimi bandiraɓeɓe yooɓe jaggu hen e coalition jamma ak jeri wolof jam e nafoore
sa dañi dama a dañi nafoore fof ardi ko ɗum dal min jiɗani yimɓe ko ɗum aussi min jaagi yimɓe yo ngar balla min beele eɗen daña on jaam e on jeriñ on jaam e nder nafoore voilà. Allah jarama a jarama monsieur le maire noon bandiraɓe en beltima no fewi kadi so waɗi ko gantiɗe yewtere nde en ñaguima yafuya so longguere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilno hen min dokkat moon aadi e émission goɗɗo e Windere TV taw ko émission Sénégal men ciao peace and love ha lawol gongol.